weddi goy nandi kade nandi ko nando dir jota ka ay ko picca ko le lagi bisera tappo kangal ko ngabay eren gonkan wo dere ngala ka ko nala tam pataro debbo tous les temps kambe be on va sortir et ça va kambe di on va ko ene musique est-ce que afare ya fami andi ba min kare men baye joni non baye anga dari seeda ni ngontigi men la funjiti do sikama kembure kembure aya dragana ande parce que be absite ko kelita patron madan ko gore dari inde picha kuli sa tampali la do sansi resisi ti mère Mali français ti mère français lourd koto drame den do e sa fa sa walli la dum resisi do patron ko do nun ko gerte ko yukko be problem ka fi sabu andi min picha kuli kala mari solution go wala ko dum weli tanda da mari solution go ni waden ni be problem kembe problem c'est vous qui avez problème joli de ça ni kabe hulay ne ton ampoda lagi minni ko hali go billahi wala kala ko hali ko nyala mon ko ini no fala kala de meruno ko hali au kala ngena mara ko so be patron ko hali pataro nge ko hali écoutez wi da honnu ko fala kala de ko ari wala ngola no mayo tay la ngari do mo fala kala de meruno ko be mo ko gore gari ko hali na min de Allah akbar ko hali patron na be ngalo loti ko hali ça fait fi on be ngalo loti onon on hulali on hersali on sumali on deddaki on mijitake on déjà taw alla ni hondu taw affaire taw fi taw ko boni taw ko hali ko ngandi mi alta di ngalaji o feray o aro tawilando andi ko ngoy la patron o be ngum wada passe partout do wo be ngum go gore darinde wo men kato mi kelomo men o kelomo kanko ken ay kono woni be nebi wiide wo goddo kono wayri wo ko non kadi hebirta compagnie bay be ngon safe ko gonga la wanta to ko bayi mo watti hore makko passe partout ayo ko merci beaucoup ko fi dum be halde jaram ella la ko isimi ni rama yo tabi rama kanko mo yetta la mo fey buri yanal la fop simini o jokka ko fey sai pusi don hala no ko tawde on yina ko fewe jogi so na don suba halaji di holo jonnon hido wela rewbe ha me hega mo rewbe ngen min na don mi adiri yondo jombane men min on arda na min jombanton hande na min jombanton jango est-ce qu'on fami mobe mom be himbe ton ben ko ben jombanton min ko woni ko sabu mi adiri yondo est-ce qu'on fami ko hali go patron na min wallahi ko do hali jonnon bay ko inde fi affaire ke lago ma duma ko do hali déjà e fi kadi on okala ngai respect innon ko fi be ngwan na ono mi fit en hado e yewtuno hado hala kan ngaciri sawa sawa ale oni ve la Guinée ede ko fimo sukabe la Guinée ede ko fimo yidu be kilifa benjete ko fimo mi hadima hande mi hadima jango mi hadima ha mi haditike ha mi ro mi innima kaka de suudu do mi accima pourquoi an hida jetta yalta chaque minute joni ça fait nini avance c'est différent hari avance mi accima ka suudo mi tawta ka suudo mais jonde mi arti yo mi tawata maga han non tigiri do ngandi hay goto laga mo mi yewtide mudum mi wata yade bis ay ko gore be be kare me yewta ko fiibe yewta bon anima ka ko fi dewgal manga patron madame patron gorko mi wi la falki pat mi yotongo so nangay be he mi telaaj mi yelaki de mi inna de yo dampu be de na auto dombe dabbe porol bo bebi no be ayon bebi no be ara goto na kala aspect so bebi ma ayon yalla terti be na hakku na ko hakku mengo woni est ce que fami mimi wolante woni ko ne gasude kom awata la do mi simi su goddo haylo to moja dum moja na acane men do ha yeah to acane men do me yo yeah bebi ne be wada porol bebi ne be loru sari wado tati bet arako ngaba joni goy bebi mo ngayo ba ngayo pero be gani ko vole kam ayetto lan konto yawno da ka ayetta ko lan kisa minabira maka ba ko la yawno ko gore jango est ce que mi dun regarde na langandi gore be mako yata konto mi akima na kandel suduga siko haji fami hi langandi ray way haji fami nete haji on ala wado do rami mi hollaka
la wa ma min de mina ma yow est ce que fami mais awa wata joni ko tongini yaltude hara yalti ha c'est quoi ça ko fi do ngari do lukkilanga miron pe wayna go ko dum non halirande dum do mi alaga bien sûr on ngari ga on tawalla walla yeka gore jango birma kono namni la ye dargol be angal bafal ko bogoro mi nakata akuna la ko bogoro mi nakata mi soka do mi soki do may déjà fu simi ala mais ala halde ko mi watta kon sakko man na passé bondo kanko bondo tum may baben hande woni dezu be ngam wala arde ka suudo wa bale ko satti o ko satti piji gono ton si hebi ko ma mi explique non afani hino do jaaji ɗum min ɗum ɗo ɓaynan fenu haray ani ni lam mo mi fala joni e wattange feere par ce que fi honɗum simi inni ɗo joni o ça fait mi jonnitaymo fof min seeda jama on kamɓe ɓe wata famude ko ɗum suuɗi nder to mais ko suuɗi ko hino to a wata wonde goɗɗara wadde makko satti tawara nusde makka wonkima inna supportaɓe no wonɗo ɓaynan fenu min da wondi ande ça fait ni no yaltito nan tan sikkano mo fes mo innolan ka départ no mi yirnomo noon min ni ɓuri makko o ala par ce que fi hon non hino mo ɗo o yata hay e nokku kono ɓaynami fenu ça fait o waylanikelam few accu mi jaabomo taw wota hawju accu mi jaabo mi yewtino o woto hawko nene goto makko wala burude o mi wolanimo wonde manna waalu kaka feere wonaka saare o innilan ko wota ɓeygu makko suttim wota ɓiɗɗo am o suttim ɓeygu makko mboɗɗigo inni probléme mi holli noon o e jiwo e wurere hunde ƴettortani a takkay go jikkuji ɗin hannde ɗo ɗuuɗi han feƴƴita wawta ko siffode jikkuji ɗi kono debbo no waywa radio simple acca hacca rewa togo suma jallo ko ya ɓamtu am telon heɗo lang a heɗoto langoy mi wawata jiwga nde o ala komi gerano yo wondu e miñam makko sani joni noon ko feƴƴata kon toon de yo hakkude maɓɓe to ɗum wawata awkade hannde kadi no andi baɓe ɓe famalpil goɗɗum baben ni noon ɗo wo goɗɗo sa yiɗimo o giggol e hoolare foppu ko gotum goɗɗo noon tuma hutiɗamo o ma tuma o hutima o andu giggol yiwi ɓe gon himo yiɗonola acci hakke baɓe onon o yinniɗo on ala ukkade am ko mbo o mari ko wullito sina on hara o heeɓi baba go sina ɗum o yeddata no konngol angol o wonda e miñam makko ka galle o wonda e miñam makko ka galle kala pe mbo jongil so yilti horne nde tola joni nanon baade si o inni o walani on ande monde waɗanemo ko wawi ko hen no faala mi waɗamo ko hen no faalɗa mi waɗani ko wulli e mon ko waɗ wallirto min ay noon ɗo konko yewtilan ɗon no wayra si doño inni jampata no ñeegi mi ala dole hay e hunde ɗum o yahay o ndaara ngal ɗo fallirta o waɗa tiktak ɗiɗi hango wontide e ɓeygu makko min mi wawata ukkade hakku makko ɗen kono noon ɗon andina kanko radi ɓeygu makko ko mi raɗi sakko wona o yaara ɗo yaltira ɗo o waɗa plan ji ɗin fof ha o luttida e ɓeygu makko o ɓeygu makko dogimo accede o inni ɗo 2 jours ɓeygu makko walali ka suuduga ka na ɗum o inni e ko ɗum woni ko minni o 2 jours ɗo o wala walde ga hari komi andi ñallal ngal o yaltay ɗum noon kono joni jemma o ñalorma o est ce que min mi wawamo qualifiede ɗo gandi ko jokki ha debbo joni noon seeri ha hewtiri noon ko ya yiɗi wona ya hoolo kono ɓay an ay miida hoolimo ko sahabajo hunde ala ko joni baɓe onon gono solution on min solution ko mi yi ko si fofuna siibo to gandi ko yayi to wadde kanko no yo yaw o miijitano yo ɗum hoore makko ɗum no Fuuta wi si tawi janggota kono wawi ɓarade Pija koli lagi itu baik kali ya
Patron madam ko nduwadi. Sella ya no yalan biya. O sella. Ya du yalan biya ngi wa yeso. Patron ngeen naw. Patron madam ni bolle de ni. Mo fiyon. Awa, bianda men adira ni mala. Hino don diam. On yalan do me Elo ngadi. fala ya go. Ko picha ko ni ngadi diam na. Minga e fanki ko minga kita. Minga kita. Ko no tigi lando. Ko min Kupita ko liminu di ka ko lagi ni. Ko min no ko no ni me ngadi diam na di na di. akidai me. Akidai me ala kamiyo. O awali. Kanko aba kanko. Wala ache kanko. Sio landi ke fi ko wete bianje vya menisa. Ko yalan do me ngadi. Ya ko ya di ka ko ni. Salo. Patron kan betti dum ana adi de ko. Bareji mo ka ko kire amo. Gona yenne la. Gona yenne la. Bareji mimi simi ini ko wete bareji mi nali bareji mo. Andi ango againi la yawa gonder. Anga gaini la yawa gonder do. Min mi hollete non ko min ngaddu maado. Na ngaddi lando de. Wala ko no ne patron o gayno yawan ner o. To tapo gangal gonga. O gayno yawan do. Ba no gayni be ko kanko do organiser me ngaddu do. Ba mi mini ndi an kanko je get sumbu ngale e si wanga Sapi kala laji wallahi billahi. E fa se e sa mi sella. Sa ko tira. Patron tala e de wardi de. E tawa de wardi. Sele patron ma de ya dem wallam. Terto. Asfoko nafi. Ne, patron ne, yatsi ne o golle. Mi dikki min o di ko. La wallahi mami amina o mami fijami jalina onto yidu be kilifa woy mi wacha amina Kere da golla do. Ampila o gili da do. Hajuna gayna ko patron jono mako. Fawan ko ko. Mimi gayni no ko gili. Hey. Ay ndeng ko wadda ko do. Ngeli dangoy. Yandi ko sabon mo no hali du. Ko fiye be famu. Jadi da be do no. Ben wadi do ni ko nay patron madam podo ko hundu ko mabbe wa 2m50. Ben be fu a en wadi jakka acce ni be ukay hore mabbe nder tum babe fala fi be tuten do hanga so nay nay. Laji. Gento mala. Ay min peti bichakol debboy goto lamuta ko lamuri menan jara. Fi won Pataron debbo no way ha tuti do ngambe gani be mo do malama fi hondi abolang nak mo hala makan ay ni got lamuta ko fop no do malama de fi mi robbe ko mabe tedine esa ko patron madan kambe woni wadde ko kella be wadi rene ko se kay dammi der do ko hay wadde do hay ko patron naade golle su tay wadde ko selben esa mi kono fete rande ande peti mi holaki be be mi holaki be ko mi ngami ngali mi hala naybe pataron mi hala naybe na liang hola kibe andi no ngalaki akunya lalaki wono andi be je vais aller dire la pataron ayo hanade ba fi yo ento aruga andi mi falta kere ngel distu ene lori do onen nene goto baba goto est-ce que afam kono min peti afami kerka galle ko minne ko wiete pataron gorko sinkide koto drame ko menen sinkide sinki on to dello sinki da daga golle tawtay doni lagi picha ko les anga vetale mi feta galle de ko men sinkide walla fetiya sinki do kono sinki do mimi yehi dar sinki adon Ça fait combien de jours? 3 jours. 3 jours. 3 jours hida nawni. Hida tutude. Jemma dano tako. Mi indima ya habbo yanka laptani. Endela nako ti nawnda. Se woni dole ha aggrave ke buri ni. Min ko mi woni responsable ma. A fami. Si a nawni ko min do amana bude nyawnda ma.